Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Baakanji ɗin dandataa. Naange ngen immike ɓaawo pelle wonɗe ɗen e ndee nokkuure wi'eteende Hoore Fello. Tayfuuru no wuurudude e mawɓe makko ɓen e nder cuurun huɗo darniraakun loope. Hari ko ɓe waasuɗuɓe. Hiɓe huli ruuhuuji bonɗi ɗin. Ɓe anndaano hay huunde fii Alla tigi tigiijo yiɗuɗo ɓe on. On daaluɗo ɗun ɗoo: "Hitaa hulu, ko fii miɗo wondi e maa." Tayfuuru, baabaajo on, ñanneejo on e Ugaylu immike bimbi law. Yumma makko no woncutude nokkuure nden. Hiɓe gollude ka ngesa. Tayfuuru no wallitotonoo ɓe soono woo. Tayfuur, en jesay puteeje welɗe ɗen, naɓen ɗe janngo ka maakiti. Yahu taƴitaa kaaki banaana ɗin, fii no mi wattira ɗi ka nder debeere. Si mi waɗii ɗun, on wallitoto lan no mi hendora roobu mo fodduɗon mi on. En yi'oyay. Tayibu ƴetti himpaare nden, ɓe fokkitii ka tutateeri banaanaaje ɗen. Weldiiɗo makko on no yahude ka tutateeri banaanaaje. Giɗo makko on dogi ka ngesa, telemma makko. Tayibu, Tayibu. Mariyama, janngo mi addante roobu winndaaɗo e mun on. Haray ɗun no winndi? Hay a waawataa janngude. Mi ekkitoto janngugol. Mi sooday goɗɗun. Hara a soodataa talkuru hesuru bee ŋanndun fii no daɗiraa? Hinaa non. Mi wattotaako hankadi baakawwol. Men wontii almasiyaaɓe. Men sooday Kitaabul Mugaddasi on. Mariyama, ko a feetuɗo, ruuhuuji bonɗi ɗin hiɗaa ɗun few, a nawnay. Tayibu, mi hulaa hankadi. Annabi Iisaa no ɓuri ruuhuuji bonɗi ɗin doole. Hitaa hulu, sabu himo wondi e men. Baaba yewtii en fii ɗun ka Kitaabul Mugaddasi. Ɗun ko penaale, ko penaale. Tayibu jogitii talkuru mun ndun dogi. Neene, Mariyama wattotaako hankadi talkuru, sabu ɓe wontii almasiyaaɓe. Almasiyaaɓe ɓen ko yimɓe tawdaaɓe e Annabi Iisaa. Ko ɗun waɗi si ɓe jaɓataa jooni golludude e talki, e ndaarooɓe koode, e bidiyaaji. Alla no toŋi ɗin piiji ka nder deftere makko. Hara hiɗa hoolii sugu ɗin piiji kaa ko Annabi Iisaa woni ko hooliɗaa? Ko kanko tun gasata hisingol ma, wallito ma. E hino ko o maakan maa kon: "Hitaa hulu, sabu miɗo wondi e maa." Tayibu anndaano wonde hiɗen waawi toraade Annabi Iisaa. O wuuri e nder kulol. Nde Ugaylu ñanneejo on ari haa ka Mariyama, awa kadi mawɓe makko ɓen wontii almasiyaaɓe, yeeso makko ngon no niɓɓutude e goɗɗun goo kadi. Ko ɗun woni ko feƴƴi e nder oo taariika tigi tigiijo ɗoo. En yi'oyay ɗun ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.